jam gen waali fini wiyete men ñande amde 15 korse ujune ɗiɗi e nogas jeegom ina hawre nogas jeenayi taske ujunere temedde nayi capanɗe nayi jeeɗiɗi fergo konnguɗi daɓɓi so Allah yiɗi hoynude bañowo wurtata e mum ko teko won ko neɗɗo wawa wadde tan ngam so aɗa yiɗi liggade wone golle yo taw terɗe ma ina jaɓi ɗen golle won ko wawa yaadude duɗal Pulaar Murtude Joob salade.